bandiraɓe woɓe darde min e Windire TV émission Sénégal men en mbaɗi no gowɗen wadde ko ardi foof ceerno Souleymane calmina bandiraɓe e on saaha min puɗɗo arde e namde ɗe. Oumar mi salminima Seydi Koumi miɗo ñaago Allah kadi ko haalaɗo henne eko dañaɗo hen fof yo nawtata yimɓe henne yeeso ko rewi hen ko henne ko wiide bandiraɓe hen tan yo Allah rokku en tawede o saaha mo wuuri eɗen ɓeydi ɗum saki e diine meɗen kadi ko ɗamina e kaɗo korka ko woni hen moƴƴere foof Allah yettinan en ko woni hen musiba e balani e riwtane en ɗum kadi Allah rokka en kadi ko wiyete ko hen hawrude kadi e korkaji goɗɗi garoji e min salmini noon bandiraɓe Foutankoɓe foof tengti noon ɓe ganduɗa hen hande oɗo hen saaha ɓuuri wonde ko e diaspora o nde wonno diaspora o ko fayida mawɗo ko wiyete ko henne e nder leydi ndi henne mi yejjitta noon bandiraɓam sehilaɓam miñiraɓe mowniraɓe wurdaɓe e wodaɓe to henne e wuuro Galoya ko ardi foof haade men e fuɗɗade en duttoto caggal seeɗa de 7 ans à 25 ans 30 à 35 ans so tawino min membotono Souley Cheikh Nali somin mbi ɗum holto neɗɗo o wonno holko mbiyata bandiraɓe bon Oumar mboɗo sikki namdal ngal kam ko wiyete ko henne haalde hoore mum wona ko weeɓi mais noon comme tout jeune ko wiyete ko henne Foutanké min gartumi Galoya ko mbaɗa yara presque e duuɓi 3 duuɓi 4 par ce que baba wonno ko militaire to henne e wuuro Saint-Louis nde min garti ɗon nde hen ko ɗon min janggui école primaire un peu plus tard à l'époque wonno ko collège goto d' enseignement secondaire e nder département o foof yimɓe foof jahanno ko Podor ko toon kawratno so gummima toon ne kawratno henne ko lycée Charles de Gaulle lycée Faidherbe ko toon kawratno et un peu plus tard hewɓe hen gara ga henne ɓe jaaha université walla so tawi ene jogui kadi ko wiyete ko henne gueɗe goɗɗe ɗe mbaɗata e gouvernemeji mumen e chaque année noon ko noon so école aji ɗi henne uddi hay ko janggannomi ɗo henne e Dakaru ko henne min kotat Fouta no mbiɗen ni henne ballodira ko wiyete ko henne e jiknaɓe maɗa ko wiyete ko henne e guesse ko wona ɗum ko henne sukaɓe ɓe jadanoɗa walla ɓe jotodirɗa ko pijirloji e ko way noon ko heddi ko noon bon ko wiyete ko tan ko neɗɗo ɗo woni foof ina yiiɗi andude ko wone e rendo muɗum anani ko suuɗi hen e ko feeñi hen kadi ko wiyete ko henne e cengɗe société ɗi henne foof donc ɗum tagui subaka e kiiɗe jamma e ñalawma eɗen eto ko wiyete ko henne wurnude ɓerde men nde wonno wurnata ɓerde ko etade andude te ko ma ganda tan nde mbawa wostodirde e yimɓe ma ganda tan caggal nde wostodirɗa e yimɓe nde pamma an paama ɗumen en tant que Sénégal naɓe waɗi joni lebbi limtindi won tumamuya mawɗo baɗɗo hakkude mo ganduɗa opposant biyeteɗo mana Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang ko ardi foof tumamuya o no yaari ni so tawino a waɗatno analyse beele an ko ni tumirta bon Oumar ko adi foof kam jinmi siftinde bandiraɓe hen tan ko subaka e kiiɗe jamma ñalawma eɗen kaala ɗo walla eɗen nana yimɓeɓe henne ina mbiya wonde fitine ina heewi e nder leydi ndi henne walla yimɓeɓe henne ina mbiya leydi ndi henne ronkideji c'est vrai ko gonga kono noon min mboɗo sikki e tradition Sénégal ni ko gonga ni henne kadi leydi ndi ganduɗa henne mahide e démocratie par ce que en guurdi ko wiyete ko henne e tubakoɓe ko Allah weela caggal majjum nde ɓe jeehi nde henne kadi kamɓe ɓe jahani ha laaɓi ha wi ceer ɓe ɗoftodiri e meɗen ha mbawen wawande koye meɗen ɗum ko fannu c'est une évidence contrairement ko wiyete ko henne leyɗele kewɗe nder Afrique ɗum ko fannu maintenant so tawi a yurnima nder to henne ko wiyete ko henne deejre ko gonga jaam nanɗo henne ruufa deejre nanɗo henne mais on a toujours été ko wiyete ko henne un pays mo ganduɗa henne vraiment dilluɗo leydi nde ganduɗa henne e kewdi fitina anani il suffit ko wiyete ko henne yimɓeɓe henne duttito seeɗa ko wiyete ko henne histoire pour s'en rendre compte hay sino ko wattindi ko hen tan ɗiɗo henne duuɓi mboɗo sikki dans les années ko wiyete ko henne 90 woni 93 wargo mawgo waɗi ɗo henne taw ko juge constitutionnel waɗa ɗo wona en duuɓi anani dans les années 94 moɓɓolel walla seppogo Moussar Chidine walla Moussar Chidat warno ɗo henne kono tourna e 4 walla 5 ko wiyete ko henne policier mbaɗama e ɗum ɗon voilà en jiiɗo henne aneji blanche walla année valide eko way noon e dillugol sukaɓeɓe henne anani on tuma presque ko wiyete ko henne e mundi walla ciltirɗo laamu Abdou Diouf un peu plus tard so tawi en duttitima nder to henne mboɗo sikki crise Dia et Senghor dans les années 62 ko jibina hen ko henne ko way noon wonɓe ganduɗa hen ko hen mbasi galleji mumen gurnameji mumen foof ko wiyete ko henne e kasoji e ko way noon ko wayno Mamadou Dia ancien ko wiyete ko henne président du conseil ɓe jiiɗin duuɓi ni hay Senghor ko adi ni kono adda ko wiyete ko henne ɗeɗɗude démocratie Sénégal adduɗo hen monopartisme
en jiiwaɓe no Demba Diop ni henne ko ɗo mbaɗa assassiné nangue hoore kelle to henne e Thiès ɗum ko paaka tan on wonñode joomum ari ene hippi ko wona ɗum ko hen binoɗo oɗon wara Senghor e ko way noon woni Moustapha Lo ko ɗo waɗa exécuté enen fof eɗen gandi et pourtant nde o wi mo fella Senghor nde fetolo hen heelade tawaka hen kuure donc ko yidde widema tan ken leydi ko wiyete ko henne de tradition démocratique mais ken leydi fitina heddi noon ko ƴiɗo henne dumunnaji garmi gara o henne o juuti ina gasa noon peut être no ceerno Bocar Dade wini henne wajotoɓe ina goodi ko nanoɓe goni ɓe ngala maintenant so tawi en gari ko wiyete ko henne tigui rigui e kaɗo haala ko kalɗa ko ko tawi ko min wonno ina gasa min mi wasa ɗum wadde pourquoi parce que Mame Mbaye Niang oɗo henne e tumɗo Ousmane Sonko wonde aybini ɗum ha porti ɗum plainte ko wiyete ko henne diffamation enen fof eɗen gandi haala ka wona kesa ko haala ko ganduɗa hen so boni ko dañi duuɓi jeegom walla duuɓi jeeɗiɗi duuɓi jeegom walla jeeɗiɗi saabu wonde wonno démissionné nde exactement par ce que à l'époque kanko wonno ko wiyete ko hen ministre de la jeunesse wona donc guila nden faade joni mboɗo sikki kono wona yimɓe limtilintinde anani e cengɗe société fof na kaala hen no seres par exemple ko quelque no ko wayno par exemple forum civil mo ganduɗa hen ko Birahim Seck ardi ɗum windi hen ni deftere haali wonde wonko waɗa toon e gueɗe ganduɗa hen kantoridde ko wona ɗum ko ene waɗi yimɓe ɓe ganduɗa hen dilloɓe ko wiyete ko henne dawrugol woni politique so tawi en kaali ko wiyete ko henne tubankore kañum en foof kaali hen anani ko wayno Yankoba Diatara haali hen anani ko wiyete ko henne e ɗum ɗoji e télévision ngaji walla e radio ji hande kamɓe ni gondi to ko wiyete ko henne e banque ko wiyete ko henne ministériel so tawi président de la république joɗima conseil des ministres mercredi kamɓe joddoto on haali hen ko wona ɗum ko henne opposition haali hen société civile haali hen cengɗe société fof ina saɗi neɗɗo mo haalani e oɗo henne probléme mo ganduɗa henne baɗɗoto henne e Prodac ɗum taki ni à l'époque nde kanko Mame Mbaye Niang nde waɗi commandité ko wiyete ko henne e rapport o IGF wi ene waɗa rapport o henne wonno toon à l'époque ko Amadou Ba comme ko wiyete ko henne ministre des finances ko hen ɗo ɓoɗi waɗi ha o démissioni kanko oɗo henne Mame Mbaye Niang ko wiyete ko henne e poste makko hol noon ko taki tuggude nden faade joni biyati ɗe o nanata ɗe henne subaka e kiiɗe jamma ñalawma o meeɗa haalde o meeɗa jabade o meeɗa jabodirede kanko e hoore makko ni Mame Mbaye Niang wonɗo haali o wi rapport wodani caggal majjum kadi o ñamti kadi ko wiyete ko henne konngol makko o rapport no woodi holko addi hande oɗo henne saaha wonde Ousmane Sonko haali ko hen tan hay sinno ene fof gandi statut Ousmane Sonko ene sette statut ɓeɗo ɓe kalɗen ɗo henne foof wiiɗo omo porte ɗum plainte ha ko ene jibina hen ko oɗo henne fitini ene jibina hen ko wiyete ko henne ɓeɗo henne maaɓe eko way noon mboɗo sikki Oumar so tawi en duttitima nder tigui ene gasa peut être ɓen taw wonko soomi hen goɗɗum ko wona tan ko ummine Mame Mbaye Niang ko henne Ousmane Sonko cikkuɗa holko foti wawde somade oɗo plainte tan cattuɗo tan moɓe mottili alay saago ma Sonko maɓe ñawde muɗum ma adde preuve te yimɓe hewɓe mbi preuve woni rapport o Sonko wawa addude ɗum ni saabu hay sinno ni ene joguino e junggo mum mana so addi kadi wiyete kadi manan ko recel de document exactement cikkuɗa hol tan ko soomi hen e oɗo projet ɓe mottili hen alay saago ma ñawore waɗa min mboɗo sikki so tawi en duttitima seeɗa ko wiyete ko henne e jeunesse kaɗo haala ina gasa peut être gadden ko wiyete ko henne haala dossier Adji Sarr Ousmane Sonko mboɗo sikki on kam ko jibina hen ko henni e fitina mayɓe watɓe hen ɓena kono tolno e pittali 14 cortima hen jiida e biyeñe matériel eko bonna hen ko henne ko way noon mboɗo sikki crise kam ɓooyi wadde e nder leydi ndi kono hono oɗo henne mawnude mboɗo sikki hewani yiyede e leydi he ɗum ko fannu keddiɗo ko haala hen ko henne évolution kaɗo haala enen fof eɗen gandi nde juge d' instruction o ƴetta doyen des juges nde ƴettade hen o heeɓi dossier o ene wayno hankkadi o jebbili ɗum ko wiyete ko henne yo dossier o ya ñawoye kanko Oumar Maham Diallo nde dossier o yetti toon tan hankkadi yimɓe henne gandi effectivement faya koye e ñawore moɗo sikki état major uji ɗi henne foof nana paari autant mo Ousmane Sonko autant mo Adji Sarr o mais sa ƴeewi presque ko ɓuuri yajje anani e nder leydi ndi en hannde procès ko procès juridique ñawete ko e ñawoje eko way noon mais so tawi ƴeewi moralement hannde oɗo hene saaha e nder leydi ndi hene Sénégal naɓe ɓe hene so tawi a limi Sénégal naɓe tato ina wayno ɗiɗo ɓe hene ko ñawani koye mumen ha paari wonde ko Adji Sarr tuumi Ousmane Sonko henne ko ɓuuri yajje anani e Sénégal naɓe hannde kañumen fof politique ala wona hunde ko ganduɗa henne ko woodi ene gasa peut être in kulhuli hannde ene goodi nawde Ousmane Sonko ñawde mbete Adji Sarr e jogui capacité wawde huccodirde e ténor uji baro Sénégal ko wayno Ciré Clédor Ly en anani walla woɗɓe ɓe ganduɗa hen maître Bamba Cissé en eko way noon ɗum foof nan ɗon c'est ko gueɗe ɗe ganduɗa hen vraiment niɓɓiɗɗe ɗe neɗɗo wawa haalde effectivement donc ɗum ɗo taki hannde oɗo hene saaha on dossier moɗa andi umminde ɗum eɗo faya ɗo hen élection présidentielle 2024 ko hunde ko ganduɗa hen ko musantaɓe ɗum ko fannu nde ɗum ɓenni nde noon ala kulli alin ƴeewen ɓe ƴeewa
anani par quelque wiyete ko hen subterfuge wawde dañde ko wiyete ko hen ɗo ɓe nanguito effectivement ɗum ɗo henno so tawi yahama toon anani ina wawi ko wiyete ko hen addande Ousmane Sonko caɗele goɗɗe ɗum mbiɗa sikki ene jeeya oɗo hen dossier Mame Mbaye Niang ko woni noon soubassement o ko wonde dossier ko wiyete ko hen diffamation so tawi a ƴeewi ñawore muɗum heewani ɓurde lebbi jeegom e ko way noon eyyi ina gasa noon code de procédure pénal o hen koko change so tawi neɗɗo ñawama diffamation eko wawi wonde foof so tawi tan ko gueɗe tokose ɗe ganduɗa hen nanduɗe diffamation so tawi neɗɗo ñawama hen yandinama hay sinno ko avec sursis ciftinen yimɓe henne sursis no wona hunde ko neɗɗo sokete ko leloyto firti tan ko dawal nga cohɗa ngal a ala droit ruttitade e tribunal eko mbawɗa wadde foof e ngal dawal so tawi ruttima toon tan hankanti ina wayno sa renaki a dañat ko wiyete ko une condamnation ferme par rapport eko ñamanɗa ko henne donc ɗum ɗon so tawi ɓe tugnima e ɗum ɗon tan eno sifori ni henne a andat anani hande oɗo henne saaha oɗo henne comment dirais je dossier Mame Mbaye Niang e Ousmane Sonko henne Prodac so tawi yahama toon ina wawi addude sifa mo ganduɗa henne tabitinowo wonde Ousmane Sonko ina gasa peut être so tawi yandinama o wawata wonde candidat élection présidentielle par ce que yimɓeɓe kaala mbasa haalde rendi foti enen fof eɗen gandi hande oɗo henne saaha Ousmane Sonko ƴetti ko wiyete ko henne statut goɗɗo e nder leydi ndi henne ko wona ɗum ko henne pour la première fois e histoire Sénégal assemblée nationale ko gonga ni opposition ɓooyi yaade toon heewi dañde toon député ji ko way noon kono élection ngaji ɓenɗenɗi en jii pouvoir o henne woni Benno Bokk Yakar natti jogade ko wiyete ko henne majorité absolue par ce que majorité absolue assemblée nationale mo ganduɗa henne 150 député presque ko capanɗe jeenayyi e jeenayyi donc so tawi a ala ɗum a ala majorité absolue joni Oumar par exemple so tawi par exemple ko constitution so tawi a yiiɗino wadde ko wiyete ko henne waylude constitution eno sifori foof hay sinno ko toɓɓere wotere ala kulliyalin to e assemblée daña capanɗe jeenayyi e jeenayyi député donc firti koɓe natti ɗum jogade hay majorité relative o henne woni 82 plus 1 woni 83 o henne ina gasa ngakkirinoɓe par ce que tawi a ƴeewi ko Benno Bokk Yakar jogui ko henne so tawi a ɓetodiri ɗum e ko opposition confondu mbimi ko opposition confondu woni les non inscrits woni Pape Djibril Fall en Thierno Alassane Sall en jantina hen PDS naɓe woni wallu yeewi askani wi ko jogui ko henne presque so tawi a ƴeewi foti ɗum noon ko caɗele mawɗe hande oɗo henne saaha ko wiyete ko henne nder leydi ndi henne ɗo tumnorgal élection ngaji présidentielle garoji ɗi henne 2024 presque ko assemblée nationale oɗo henne ɓennuɗo henne donc firti ko so tawi en ƴeewi en terme d' électorat hande e nder leydi ndi henne surtout e nder guure mawɗe ɗe henne Dakaru en Thiès en Bignona en Ziguinchor en Saint-Louis en e ko way noon pouvoir o henne koko perdi ko wiyete ko henne terrain tigui rigui mbiyete ɗin kulhuli hande oɗo henne saaha takani ko wiyete ko henne yidde ɓeɗo yo jaa walla ɓeɗo henne to jaa par ce que y a des antécédents ko wayno Karim Wade en walla ko wayno Khalifa Ababacar Sall en ni henne tuumama ɗo henne won gueɗe ɗe ganduɗa henne jandina hen taki ɗumen wonde ko wiyete ko hen inéligible e ko way noon donc ɗeɗo gueɗe foof ina taka yimɓeɓe henne yurnade ɗo ne mbiya ahan ɗum ɗo de kewino ɗo henne ɗum noon so tawi ɗum ɗo henne watti vraiment so renaki o e hoore muɗum jogorade yaade wonde candidat élection présidentielle par ce que en 2019 Ousmane Sonko presque hay goto andanamo 2019 ɗum tagui o woppa o yeehi o woni 3e d' ailleurs won wiɓe ni même les 15% ɗi o dañi ɗi henne ko 15% ji ɗi ganduɗa henne takki ɗum ko Karim Wade yahani Khalifa yahani e ko way noon anani hande noon hande oɗo henne saaha non seulement o joguima ko wiyete ko henne statut ko wiyete ko henne de chef de l' opposition par ce que Idriss Seck wonno c' est vrai 2e à l' élection présidentielle taw to yi coalition Benno Bokk Yakar mais fiftaki ni mo yaltuɗo henne e balɗe o waɗa déclaration wonde kanko Idriss Seck ko candidat à l' élection présidentielle de 2024 donc tout compte fait ƴeɗo gueɗe foof so tawi a renini ɗum ina taka wiide yimɓeɓe henne ko ɓuuri yaaji e yimɓeɓe henne ko miijoto ko henne wonde procès o wona tan hakkude citoyen e citoyen comme no mbirno hakkude Adji Sarr e Ousmane Sonko hakkude citoyen e citoyen anani jungo Benno Bokk Yakar walla jungo ko wiyete ko hen état du Sénégal nani hen tigui rigui anani suuwi tigui rigui ha taki yimɓeɓe hen kañumen fo hande enen gondi ko wiyete ko henne e sikki sakka wiide ahan ɗum ɗo de so tawi yeehi ko ɗo jofata walla ko ɗo jofata anani walla so tawi yeehi ko woni fadare nde hen tan ko yidde tagde Ousmane Sonko to won candidat élection présidentielle quoi e on tuma noon mboɗo sikki ko ujjidde ko wiyete ko henne e boowal mawgal yidde ɓinninde hen président de la république Macky Sall mo ganduɗa henne hollitino anani e jonle kewɗe ɗo henne e nder leydi ndi henne